Assalamu alaikum derirabe wanda ba kompital pla ko tv misil mina kido modo mi hofnon kala won tawete fu hande lesde duniyaru dum deri ko modon burdo andire go be inde benawal pulo derirabe balde salide en bayri waddugo videoji en potim be balde de en bayri waddugo videoji setta gamaju alhamdulillah on sukleji bodi khairu derirabe gamaju hande boy lorta be tindinoje mede mana ko wowa derirabe hande bo mede non tindinore do ko larani whatsapp no on goddo wadata securiza whatsapp modu en biata wadana whatsapp modu holare gayne andi en fu eno kutinira whatsapp whatsapp do application burnga hotinir gedde go der reseaux sociaux en andi facebook don whatsapp don telegram don twitter don e snapchat don et application ji fere je be kutinira par reseaux sociaux manga himbe buri hotinir goni wala bana whatsapp gamaju en andi kanga bo haniyo ko hotinirta fu en andi ko hotinirta fu en andi gujjo bo e tarihi ngam dum heba jambo ma gamaju tinnore de le ngarata derirabe midi on mo fudi largo video mai fu habda wala rango daga arande haya gora gare ngahi wa yo tinnore mai no de tamisalo rago arande mani derirabe to hande on wargo modon ha shen ga inne tenga computer pula ku tv ta on gejita abono go ndare gal jungo modon nyamu abindi bodeji be bindi zabone o mema do bindi ba on abono ngam kiba video je mi ngata fonki ba on ndara dum be koydum ne bo derirabe to do video mangol fotani on tato gejita like go ngol on ndara gal jungo modon nano photo ko lingel o mema do ko li manga heba on kolami video mangol fotani on on bindana min halis ko metri boto e wodi ko ngidi be zango min ko bo wodi ko ngidi jamtago min halis ko metri jahe eba encourage min no bo min ngara ko addo gon video ji fere tilemde derirabe ne bo tata ngidi te partage zango en video mai e baderirabe ma do bolu tube hambe bo be ndara e babe naftoro be majo hambe bo heba be keba hambe bo be sécurise whatsapp mabbe be sendira be problème jero derirabe arande mai ne en andi ta mabbita e whatsapp daga ta wadi numero anasti application mai wadi numero ma timini do be do jama kore kode mai do bengerba ida hasim to bengerbi ida hasim do goddo hosa wada to wadi do bawo mai sai wada inde mudu den wada photo profit whatsapp mo mabbiti panin bo wudun gamma jo derirabe himbe do pirata whatsapp eno ngadirta heba ta goddo pirata ne whatsapp ne ngadirta kam derirabe on to ngadi kode je mi hollata on do to goddo hotsi sim modon ko numero modon wadi heba pirata to wadi benge jinger bay kode hasim to hosi kode hasim do wadi pe jamay mo kode dego to kanje do boto wurta ke andade o fota pirata no whatsapp on tiniro tirim de derirabe de hani en fu en gada ha whatsapp ji meden kamma jum tammi do dina wolde ta video ngol gol juta mbaten en hakilo heba ngiaw non tinoro meno ta misalo rago amma hedde ko may kala ben be abona fu be kabda be abona larga jungo makko nyamu habe bindi jabone haro o mema do bindi may banin to do be moemi do dawe ngadani be alama lengure lo sa o mema do lengure may banin to do memi be ngadani me ko kanko ita to isa o mema kedungel do kay ba de min gerbi video kesol fu heba wala rangol be ko dum dembo tangi jito wargo haado like a video may ngaba on kollami video may fotta ni dembo ta kejite wargo haado ha committee ona sana min committee je encourage go min ngai ma min ngara ko addo no go video ji fere tilimdi amma jun tangi jito wargo haado ha share mali bo partager o mema ni partage lien video ma hader groupe ji modo whatsapp telegram facebook e konandi e majum arande mai ni ente fa whatsapp mere nan jai nas ta whatsapp me dinat ja whatsapp me banni do sai ngare me ma hado ha to boita to koi to boi sai ngare me ma do ma koi banni to memi do mako bani se ingada habe bi parametro to nasta parametro bani do se ingara habe bi konte darum haro habe bi konte ha photo hunda do photo clear do se ingare nasta to to nasti do konte bani do dana men gadan den se nasta habe bi verification do ande etap darum haro verification ande etap darum haro der rabe se nasta bani to anasi no bannin do dano be ngaddata ma to be ngaddima bannin do da dum haaro kanjum be bindi haaro a foti a activa ko de pen en beta mo de pass wala mo foti pirata whatsapp mara to ay gawada dum do se wara a mema galles ha be wi active galles se mema active haaro awara awada kode mai be wi yo kode je awadata do ta de bura sifre jeego banni on be bindi kode je a wadata ha angrestra numero mara je whatsapp ma en biata
sai a wada sifre jeego sai ngare minna sifre jeego masalan en ngara 1 2 3 4 5 6 sai mpu ita fain do bo be bi en confirma en ngara 1 2 3 4 5 6 vitamingi sai be bi noy be bi hado en azuta address email me den gam heba to en gejjiti mo wode pass mai be ger banai en kode dego ha address email me den sai ngare ngada address email me den derirabe ha mi wada address email am to wada address email ma timini banni do sai wara me ma hado ha be bi sivan da do ha les ta na me ma sivan banni hado be bi a confirm address email ma hada mai sai awara wada me ma hado ha be bi sofe garden da do ma hado wada sofe garden kita kan timmi sai wara me ma termine da do hado ha les me ma termine to hay be ngad be ko shingel ande yodo jodake amma tan fere ta nasta e whatsapp ma be do jamede sai ama ndode der raw anga do karo sai a winda mo de pas ma da mai to anja ye jite gam ko an to awari nyande a lorna ta whatsapp a sanja telefon ma to ay jiti de ni whatsapp ma ka wati do kan andaka whatsapp ma kam wati da dun jotta be gami ende en de 2 4 5 6 vitamingi bom to ay jiti de anda whatsapp ma wati gam kanje do un holare un security tilinu de rirao jotta to godo hosi numero ma ha o pirata o wala to timmini be jami mo wore confirmation o wadi be jama mo dego o anda de ni o fota o pirata no whatsapp gamma jinte rabe don to video mangol fottani on tata ngi jita partage ngol de rabe modol tube hame boy babe ndara be naftoro be tinino rende gamma jo ongetama ongelana ma khairu assalamu alaikum.